assalamu aleykum on bandiraɓe musidɓe tedduɓe. Assalamu aleykum on bandiraɓe Sénégal naɓe. Assalamu aleykum on bandiraɓe Mauritan naɓe. Adden ɗo ko haaldude bandiraɓe, haaldude e ɓen ɓe ganduɗa hohoɓe diine, hohoɓe aada ɓe leydi Sénégal, ɓe leydi Mauritanie. Renti ɗo ko kawtal pelle sappo e jeetati. Ɗen pelle kanƴe fof ɗe gonɗo henne sen limi hawnaki juuta ene woni hen fedde ɗam Allah adi ɗam dende jayndeji Amadou Dia, convergence pour la citoyenneté et pour le développement du Fouta COSYDEF. ene jeeya hen fayande, ene jeeya hen mouvement citoyenneté kaw ene jeeya hen fédération des associations pour du Fouta pour le développement FAFD. ene jeeya hen fedde salɓe e mabuɓe, fedde ƴellitare gorgol, union pour la solidarité l'entraide, programme intégré de Podor, union pour le développement pour la solidarité et le développement durable, wondude convergence pour le développement de la région de Matam Koderam, président Mamadou Diagne kañum adi haalde ɗo e ɗemgal farayse. ONG Oumar Foutiyou Tall toon to Nouadhibou, femme leader pour le développement, kawtal pelle jojjande AD, organisation des normaliens de Germain Lafort, forum social sénégalais, association des femmes musulmans. Ko ɗeɗo pelle ɓe mbaɗi no mbanno rawane ni, rawane oɗo saaha ilam heewino, ilam tawtude tomdogam ndiyam kewɗam e nder dande maayo leydi Sénégal, tuggude Bakel faade Matam faade Podor. bandiraɓe fof mbomima ɗe guese naati, galleji naati, caɗele kewɗe mbaɗi gan sanga noon ɗeɗo pelle sappo e jeenayyi darinomo hen lang doole mumen, oole mumen ngam wadde hen ballal mumen, balle mumen guele fate jawɗele, guele fate ko ñamete ko yarate. ɗum noon haɗani ha joni wayino wayanno. hikka kadi oɗo saaha en jii e vidéo ji jaltuɗi oɗo saaha nokkuji kewɗi e nder dande maayo, e nder diwan Fouta, Guiya, Bow, Cempeng, Wodabere, Jammel, Tiggere, Ndulumaji, Dembe, Wudduru, Guijulon, Silla Jongto, Jorbiwol, Madina Diaƴɓe, Jama Alwali. ɗiɗo nokkuji hande jomumen ngalaɗo ñaami, ngalaɗo jari, wonɓe ganduɗa ngala hayɗo juuli galleji mumen keewi ndiyam, guese ɗe fof naati oɗo saaha, kolaɗe naati, caɗele keewi oɗo saaha. ɗum noon saabi ɗeɗo pelle wadde erago ndiyam ɗam noon ko ndiyam gumiɗam toon to barage Manantali tawti hen e tomdogam. ɗum fof jokkodiri addi caɗele oɗo saaha noon bandiraɓe. e saabi ɗeɗo pelle fof e jakkodirde en jii ɗeɗo pelle wonɓe ganduɗa ko Sénégal naɓe, heddi hen ko Mauritan naɓe rendude wadde ngoɗo erago faade e ɓesgu leydi Sénégal. kala to wawi wonde debbo hen, gorko hen, suka hen, mawɗo hen, hohoɓe diine, hohoɓe ha tengti noon e laamu. won gueɗe ko laamu foti wadde ko autorité laamu ngu noon adi ko ɓen ɓe ganduɗa woni maire ji wonɓe toon ɓe, conseil départemental Bakel, Podor, Matam. e caggal ɗum noon gouverneur uji ha tengtino ministre kalfinaɗo kala fati diƴƴe, ministre de l' intérieur, ministre premier ministre faade président de la république. min jiiɗi ko ɗum ɗo hen laamu ngu anda ɗum ɗo ko caɗele. sibu laamu so leydi woni kala hitande rafi ene woodi, on rafi so safretake eko caɗele ɓeydete. ɗen caɗele no en jii oɗo saaha galleji kewɗi ndiyam, en jii guese naatɗe. so guese naati Fuutankoɓe ko ndema e gaynaka gontoon diwan Matam faade Podor, faade ha toon to ha waalo ni fof ko ndema e gaynaka. so woni guese ɗe naati, so woni diƴƴi mbaɗi rafiji kewɗi e guiley jontinoje, guiley rafiji kaleteɗe fièvre de vallée de Rift, wondude rafiji keddiɗi fof nanɗo hen oɗo saaha. nokkuji cafrirɗe gara, caɗele ne keewi no feewi no feewi. ɗum noon ko wadde erago faade e bandiraɓe ganda caɗele ɗe ene keewi ha tengtino e laamu leydi Sénégal. kalisaji kewɗi mbiyama mbaɗi neldama, kono noon jiɗɗen ko ɗum wawi wade fof mbaten laato, mbate yimɓeɓe ene mbawa yiide hen koye mumen ha tengti noon wonɓe toon ɓe oɗo saaha guuri ko bonɗam, guuri koye tampere. hande ene kaaɓi, ene tampi, ene paayi e banggal ndenka, banggal kisal. so woni ala ɗo jooɗiɗa, ala ɗo ñamɗa, ala ɗo jarɗa, ala ko ɓurda, nokkuji kewɗi. ɗum noon pelle ɗe mbiɗum en jiiɗi kadi laamu ngu darto hen feewi, waɗa conseil interministériel ko fati inondation, taw ko zone vallée o arta ko fati plan spécial guinol golle taw ko haalde e ɗeɗo inondation ngaji, ɗeɗo caɗele. e ko laamu ngu wiyata plan de redressement 2050. laamu kadi nanna hen ɗeɗo toɓɓe anda leydi Sénégal so woni diwan oɗon rewo leydi Sénégal so woni ne waɗi caɗele, yimɓe mbawa wurde, mbawa remde, mbawa wadde faggude, mbawa hay caɗele rafiji gueɗe mbaɗ noon. ɗum fof alay saago ha tengti noon
président Mamadou Diop haali wadde des solutions durables taw wona hirande fof yimɓe ne goya hirande fof yimɓe ne goya taw waɗe des ponts secondaire no wirde pomuji goɗɗi jokkodirɗi amanantele sibu no wir ndiyam ɗam kadi ene nafa sibu ndiyam ɗam ene c'est le ko paradoxe ene jogui caɗele ndiyam ko ndiyam kadi ne tampinen ndiyam ɗam foti ko dambeɗe ƴeewe so watte ko liɗɗi pisciculture so watte ko ndemanteri par ce que so ndiyam ɗam ruttima eɗen gowi enen remde kadi ruttade eɗen andi waloɓe ɗum kadi ko ma reme ɗum fof kadi ma doole mbaɗe projet ji mbaɗe yimɓe mbawno ballira ɗum noon erango faade kalisaji ɓe mbi ko 8 milliards déclaration kam haalani hen kalis ni wi tan ko haalis haalama ɗum noon laamu ngu so haalis ari so arani jiɗɗen ko yo yimɓe yoɓe cafru ɗum par ce que wona ƴettude kalis ene fecca yimɓe ɓe keeɓa nogas ɓe keeɓa sac maaro ɗum ala ko nafata jiɗɗen koko nafata taw barage waɗama walla goɗɗum waɗama taw ene wawa nafde ɓesgu Sénégal ko yimɓe foof kadi ɗeɗo pelle gona pelle politique c'est des associations apolitiques c'est des associations de développement qui sont engagées pour le développement ce sont des Sénégalais des Mauritaniens qui portent l'alerte kamɓe gonɗo henne eɓe kollire mette mabɓe kamɓe Sénégal na wonɓe ɗo ɓe Mauritanie ɗum ɗo mbaɗa wona politique wona haydara ko kamɓe koɓe Sénégal naɓe koye pelle ɓe goni koye terrain he ɓe jii caɗele ɗe ala sago mbaɗa alerté laamu ngu hayson jogui autorité ji mum sur place ene wawi taw won koɓe ganda walla koɓe jiyani enen fof jiɗɗen ko yo Sénégal ɓamto jiɗɗen ko yo Mauritanie ɓamto jiɗɗen ko yo leyɗele men ɓamto ɗum noon laamu ngu yo daro yo wallu hen partenaire développement ƴi ONG ƴi wonɓe caggal leydi fof surtout solution durable ɓe mbawa walluden no ɗum ɗo wawi taw wona hitande fof eɗen gara eɗen goya en goyini ha hankkadine en natti wawde woyde enen haaloɓe ɗo ni hawnaki wonken ganda wonɓe toon hande ene jogui caɗele pour ɗo kuɓɓi gaz mon en jogui caɗele ɗo mbaali ndiyam naate galleji mon ngala kuɓeje goɗɗe mbaalata koye boowal caɗele ɓowɗi caɗele ɗomka caɗele heega caɗele ndenke kisal sécurité ɗum fof renti en mbaɗa erago faade e laamu leydi Sénégal faade laamu leydi Mauritanie sibu OMVS rendini ko Sénégal lendini ko Mauritanie rendi ko ɗeɗo leyɗele fof Allah jarama on jarama musidɗo